Musidɓe e banndiraaɓe, min calminii on e innde Iisaa Almasiihu. Min nano njetta, min nano njaarna. Kadi woni gorko, woni debbo, mawɗo e suka, boɗeejo e ɓaleejo. Min calminii on, min nano njetta, min nano njaarna. Awa kadi min nano mbiya bisimilla. Gooto kala, min ne njetta Allah sabu wuurde ma nde, awa kadi min ne mbiya bisimilla. Kettaade walla hettaade konngol Allah, haala Allah, ina ɓuri waɗde fayda e huunde kala ko woni, sabu ina ma nafa e nguurndam maaɗa. Hannde e ndee ɗoo toɓɓere men, eɗen kaala e njomu neɗɗanke. E njomu neɗɗanke, no o yaniri. Si en mbiyi njomu neɗɗanke, ko e ndee toɓɓere kaaleten, e kadi no o yaniri. Haala men ka fayti hannde ko no o yaniri. Awa, ɗum noon, eɗen njannga e deftere Fuɗɗoode. E Fuɗɗoode, so a yii nde wiyee deftere Fuɗɗoode, ko kamnde idii wonde e maanaam simoore fuɗɗorde e ndee deftere idiinde jippo, ndee deftere Fuɗɗoode. Nde deftere wiyetee Tawreeta. Tawreeta ko nde deftere jippii e nelaaɗo meɗen Muusaa, ey, walla musiɗɗo meɗen Muusaa. Ey, Muusaa, ko kam Allah haalani walla jippini e mum nde ɗoo deftere wiyeteende Tawreeta. E nder nde ɗoo deftere noon, deftere idiinde nde heen wiyetee ko deftere Fuɗɗoode. E nder deftere Fuɗɗoode nde, simoore idiinde nde heen wiyetee ko simoore 1. Ey, 1. Awa, ɗo noon hannde eɗen njannga e simoore 3, gila aaya 1 haa aaya 6. E wiyen, jooni dey, ko Allah tagnoo ko fof, ko mboddi ɓurnoo heen ƴoƴde. E kala huunde ko Joomiraaɗo Allah o tagi ko. Nden mboddi wii debbo o, mbela e goonga Allah wii, ɗon mbaawi kaani ñaamde e kala lekki e nder gesa ba? Aaya 2 wii, nden debbo o jaabii mboddi ndi wii, minen mbaawi ñaamde e kala ɓiɓɓe lekki e leɗɗe gonɗe ɗe e ngesa ba fof. Kono Allah wii, on kaanaani ñaamde ɓiɓɓe lekki wonki e leriinde ngesa ba, si wonaa noon, walla memonki, si wonaa noon on maayat. On kaanaani hekki ñaamde, on kaanaani ɗe memde, fii wata ɗum on maay. Aaya 4 wii, kono mboddi ndi wii debbo o, on maayataa. Aaya 5 wii, sabu dey, Allah mo anndi, so tawii on ñaamiiki, gite mon ɗe nguddito, on tuma mbayon no Allah ni. Nganndon ko moƴƴi e ko boni. Aaya 6 wii, nde debbo o Laari lekki ki, o yi'i ki moƴƴi fii ñaamde. Awa kadi ki yooɗi e gite. Awa kadi ki waɗat haa neɗɗo wona neɗɗo ƴoƴƴo. Ƴetti heen, o ñaami e ɓiɓɓe lekki ɓe. O totti kadi gorko makko o, oon ne ñaami. Ɗum ɗo woni ko nanɗen iwrude e haala Allah. Ɗum ɗo ina waɗi nafoore no feewi. Ina waɗi nafoore no feewi. Sabu jooni woodi ko nanɗen e nder kaa ɗo haala. Konngol ngol wi'i en e deftere Fuɗɗoode simoore 3 aaye 1. Nder kuule ko Allah tagnoo ko fof, ko mboddi ɓurnoo heen ƴoƴde. Seytaane naatti e nder mboddi. Ay, seytaane naattaa e mo ƴoƴaani. Ƴoƴƴo noon, si en kaalii Pulaar, ƴoƴɗo ko ƴoññoowo. Ɗum ɓuri heew. Kono pinɗo ko pindinoowo. Kono ƴoƴƴo ko ƴoññoowo. Mino yiɗi ndaaren, ndaartinoɗen ndee ɗoo helmere Pulaar kono ɓe. Neɗɗo si wonii tan ƴoƴƴo, o wona ƴoññoowo. Sabu mum o waawi ƴoñño, o nannu ma e caɗeele, tawa alaa ko ngannduɗaa heen. Nde tinataa o nanni ma e caɗeele, tawa a yooliimo. Kambo jogii ƴoyre, ko hono o haaldirta e ma, mbo jogii ƴoyre, ko hono o waɗdirta e ma, fii haa o ƴoññu ma, o nannu ma e caɗeele walla e problème ko ɓuraa ko annede hannde. Ɗum ɗoon ko in caɗeele. Ndeen ƴoyre ina hulɓi. Ɗimmel ngel, en njiyii ndee ɗoo yeewtere. O debbo woodi goɗɗo mo yewtidi. Jooni, ko yeewtere nde ɓaayi tan hende yaa, ko ndeen o rewi e nder yeewtere mum he, mbo ɗaɓɓita ko weli debbo o, kambo ɗum ƴoñña mbo jogii ko wiyetee ko faandaare walla enniya mum walla yiɗi mum walla si en kaalii e tuubankoore mbiyen motif mum, motif. Eeyi, ko ɗum ɗo o yiɗi. Ɗum kay, si debbo o waɗi tan kam, tato heɓi ko yiɗi ko. Ko ɗum tan o yiɗi. Ɗum noon, ɗum jarani ko kala. Ina ɗum jarani o naata e goɗɗo. Ina ɗum jarani o waɗa huunde kala. Fii haa o heɓa ko yiɗi ko tan. Won ko yiɗi. O ko yiɗi noon, ɗum woni ɗum ko nanɗen ɗo. Sabu Allaahu Joomiraaɗo tagɗo o e gorko o e debbo o, watti ɓe e nder ngesa ba, o haalani ɓe sariya mum. O wii, "Kii lekki anndugol ko moƴƴi e ko boni, wota ñaamee ki. Ñande fof noon ñaamɗon ki, on maaya." Debbo ko ɗum o wii. Debbo o wii boom, Allaahu Joomiraaɗo wii wota min ɓado ki. Bon. Kono, hay ko njiɗɗen ɗo haalde walla ko njiɗɗen ɗo laarde, ko wonno o yiɗi seytaane haa o naatti e nder mboddi. Ɗum woni, ɗum o heɓi. O wii, "Haa, on maayataa." O yeddi walla o yeddaani? Allah wii on maayat. Seytaane wii on maayataa. Jooni noon o yeddi. Fii haa yeddere makko nde laatoo, nde daroo, fii haa nde wona, o fawani heen Hawa. Sabu Allah mbo anndi, ñande fof ñaamɗon e kii lekki, gite mon ɗe ngudditto. Nganndon ko moƴƴi e ko boni, mbo o niine Allah. Hay, o ittindiri ɗo goonga e fenaande, kono goonga o wonaa goonga no fof. Nden Hawa ɓokki e lekki ki ñaami. Nde o laari tan ki lekki de, ɓe ɓiɓɓe leɗɗe heɓe mbela ñaama. Fii ñaamde. Eey. Kadi heɓe njooɗi e gite. Awa kadi, e nder ɗum o wi'i, hey, o miiji heɓde pinal, heɓde ƴoƴre, wonde ƴoƴ ni, ni weliri ni. Tan o wokki e leɗɗe ke, e ɓiɓɓe leɗɗe, lekki he, o ñaami, kono o fotaani ɗoon tan. Nde o ñaami rek, o hokki gorko gonduɗo e mum, on ne ñaami. Seytaane wi, "Pirik, ɗum o yinno. Min jeddi, min jeddi Yalla." Nayi, ko ɗum ɗo o yinno, o yehi. Jooni, ɓaawi ɓe jeddi, jooni, ɗum ɗoon wonaa ko ittuto. Min jeddi. Allah wi ɓe wota mbaɗe ɗum, ɓe mbaɗi ɗum. Ɗum woni bakkaat. Ɗum woni junuubi. Ɗum woni yeddere tigi. Kaaleten ko haala Aadama e Hawa. Kaaleten ko njomu mumen. Kaaleten ko bakkaat mumen. Kaaleten ko junuubi mumen ɗi. No ɗi ngardi, no ɓe njeddiri, no ɓe njaniri, ko nii ɓe njaniri. Wadde ɗum ɗo woodi ko jannginta en. Woodi ko jannginta en. Anndugol mo kaaldata. Ɓay, sabu so tawii neɗɗo o wiima wata waɗ ɗum, walla wata waɗ ni, aan a yawiima ɗum, a waɗii ɗum, kay, ay bar, ko an ɓuri ɗum, ko an ɓuri ɗum, mbiɗa o ko ga, ka wanda haydara. Ko nii ɗum wayi. Kono ɗo, o ko njiɗɗana, ko nii gorko o e debbo o, walla ko nii ɓe njani. Debbo o e gorko o, ko nii ɓe njani. Te noon ina waɗi fayda no feewi. Fii hettindaade kaa ɗo haala. Yo Joomiraaɗo barkin. En keɓaani waktu fii haalde ko heewi. Minen mbiya on njaaraama. Yo Joomiraaɗo barkin on. E innde Iisaa Almasiihu. Yo Joomiraaɗo wondu e on. Min njettii on, min njaarnii on no feewi, no wonaa seeɗa. Yo Allaahu Joomiraaɗo ɗow on, ɗowa ɓerɗe mon, ɗowa hakkillaaji mon, fii kala kettiiɗo kaa ɗo haala, fii haa o waawa e durnude miijo mum, Allah ɗowa ɗum fii haa o waawa e heɓde nafa kaa ɗo haala, ko taki Allah mbo ka haala, to ko taki Allah mbo haalana yimɓe. Ko taki Aadama e Hawa njani. Ko taki debbo o e gorko o njani. Fii tawa enen e koye meɗen en njanaani. Yo Joomiraaɗo barkin men. Minen ko min juulirde waajotoonde e nder leydi Gambiya. Awa kadi ne e walla e aduna o. Kala ɗo pullo woni, walla nanoowo pulaar, woni debbo e gorko, mawɗo e suka, boɗeejo e ɓaleejo, min calminiima, min njettiima. Awa kadi minen min mbiya a jaaraama, minen min mbiya bisimilla, minen mbiya kadi ne so tawii aɗa jogii naamnal walla lamndal e heede ngoo ɗo e senngo, ɗa waawi e noddude ɗii ɗoon numéroji, oon tuma mbaawa naamnaade naamnal kala ko njiɗɗa naamnde. Yo Allaahu Joomiraaɗo barkin on, wonda e mon e innde Iisaa Almasiihu. Aamiin.